Sébastien Danon Djedje, hooreejo yiilirde fedde PPACI nden, ɓangini mettu ɓernde e ŋiñoore ko yoga e hooreeɓe fedde nden nannga. O wi'i wonaa nanngal rewngal e sariya. Ces cadres-là, ils sont allés les chercher. Ko yimɓe buumiiɓe yahi tawoyi ɓee hooreeɓe fedde amen ka galleeji maɓɓe, nanngoyi ɓe tawde ɓeynguureeji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗoo holli wondema ko alhaali mo laaɓaa e mo jaɓinaaki wonɗen e muuɗum. Ko huunde nde menen men wakkilaaki yo waɗe ka men ɗoo. Ils font ces opérations-là. E baŋŋe laamu ngun, jaagorɗo halfaaɗo alhaaliiji nder leydi ndin saakituno ɗowlu ka taskaram kumpite. Ɓe holli gorko wi'aaɗo ko jeyaaɗo e halfaaɓe deeƴere e hoolaare ka fedde PPACI. On hino qirritoo wonde himo tawa e waɓɓe boneeji ɗin yoppugon e innde fedde maɓɓe nden. On tuma jaagorɗo on Vagondo Diomandé timminiri wi'ugol ko ko o suka qirritiiɗo ko e hoore no sariya on wi'iri non, o yeetori ɓe ɗum. E nder leydi men, hay gooto nanngetaake hara ko e dow fenaande. Jaagorgal halfinaangal kala ko yowitii e sariya darni ñaawooje kala bonandaaje. Ɗum noon ko wiide tan, hannde kadi gasii, hay gooto ñaawetaake hara ko e dow fenaande. Wano leydi ndi no wa'unoo noon e waktuuji mum ɓurɗi niɓɓiɗde. Fedde PDCI RDA nde Tidiane Thiam ardii kañum kadi holluno mettu ɓernde mayre e ɗee balɗe yawtude, ɓaawo ko jeego e hooreeɓe sukaaɓe maɓɓe nanngaa e hoore alhaali mo ɓe wi'i ko jilɓuɗo e hulɓiniiɗo.